O arde ma, e holto jiiɗa ɗum tan ha mbiɗa taƴ o série de mbaɗa foti windude ɗum, e artiste aji ɗi aussi garana min hen. Holno keɓirɗa artiste aji ɗi et tout, garana min hen dal, mbaɗana min éclairci seeɗa, so ɓooyi mbaɗa andi DJ, mi accitanmo e ma, par ce que onon poti sakkitira. Par ce que DJ ko suusma o, min mi suusama ɗum quoi. Min dal, nana ko wi kam ɗum ɗo, te yara il faut haala. DJ noon kañum ne suusma quoi. Kono koppo ñaaji quoi. O sehil am, je le respecte beaucoup, mais nak ko rôle journaliste mbaɗatmi, so mi jooɗima mi anndama, o annda kam. Garna min e série o. Ok, série o ko série mo ngannduɗaa. Gila, je veux dire, ka aɗa anndi min, mi heewaani liggoraade comme no waaji ɓe liggirto ni. Mi heewi, ara waɗa deux, trois épisodes, rutto, woppa haa kadi semaine prochaine, ara kadi waɗa trois, quatre épisodes, rutto. Min, so miɗo tourna, mi tournat série o fof no wooruno. Ok. Gila caggal koorka haa oɗo sahaa, koye tournage yimɓe ngonno. Wow. En même temps montage. Par ce que série o ko série mo ngannduɗaa, en fait, série mawɗo. Série mawɗo mo ngannduɗaa, vraiment ko thème sur thème. Mi yii DJ Douye no waɗi ɗum ɗo no wiyetee kadi. Vidéo. Non, non, ɓe mbaɗi théâtre leñol, leñol maagu. Eyi. Ok. Est-ce que faami? Woni Fanta. Fanta. Donc, voilà. Woɗɓe waɗi goɗɗum en, mi yii nawliigu en, mi yii nanngam nanngam en. Donc, so minen fof min njaari oɗon domaine tan, milieu o, ou bien théâtre, ou bien série ji denta divertissement, e bannge scénario uji. E so mi ƴeewaani Kinde aussi kadi ko heen o haalata kadi en même temps. Donc, là, je me suis dit que min mi yaltirat bannge goɗɗo. Bannge goɗɗo woni holɗum? Ɓe heewaani yiide e théâtre pulaar tan, no daña meurtre. Warngooji. Ou bien o waraama, ou bien oɗo ɗum ɗo, ou bien holko saabi ɗum, ou bien holko saabi ɗum. Nani heen. Janfo aussi kadi nani heen. Neɗɗo janfo sehil mum mo sikkaani oɗo ma meeɗ janfaade mo, nani heen. Nani heen. Ok. Ko wiyetee gilli, goongre e goonga, nani heen. Vengeance. Ko wiyetee vengeance. Tigi. Par ce que so a ƴeewi base série o ko vengeance, oɗon mo mbiɗa. Ok. Vengeance noon, mballa kam holno wiyetee pulaar? Par ce que aan ɓuri kam wonde. Vengeance woni yoftaade. Yoftaade, non, ko yoftaade tan. Yoftaade. Wala no haalirte so wonaa yoftaade. Vengeance woni joftugol tan. Joftugol. Nayi. Donc ko noon. Aan wi noon, kono so a ƴeewi haa nder won to won mo jogii signification. Noon tan foti waɗde. Donc, base o ko ɗum quoi. Won ko waɗa, mboɗo waawi wiide min, par exemple, e série o, mi resino heen debbo. Ko waaji ɓe ngoni tottirde ko. Mi resino heen debbo. E debbo o, omo wonduno e sehil mum. Mais sehil makko o, omo waɗno jalousie hakkundam e makko ndeen. Ok. Haa ɗum rewi, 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 haa o wari sehil makko o. Oh. Par ce que o waawaa wondude e mum, par ce que to ɓe tolni ɗo e cehilaagal, ndimaagu makko rokkataa mo, par exemple, o ara, par exemple, o wonda e gorko sehil mum, ou bien ara wona lembel et tout ça là. Donc, pour kanko, omo yiɗi oɗo gorko, holno waawiri waɗde haa o heɓa oɗo gorko, o wara tan mo wondi o, o waawa arde, mais bargol ngol noon, so a ƴeewi, hay gooto wiyata kañum wari mo, par ce que o wari mo ko e dow ñaw, taw on sellaani. Donc, tous les gens pensent, so miijoto ko on ko ñaw o tan, ñaw o tan ko maayi tan e ñaw o, taw wonaa noon. Hay min gonɗo joom galle makko ko toon cikkunoomi koye ñaw o maayi. Ok. Mais or ko noon, sehil makko kañum wari mo. Nde warannoo mo noon, ɓinngel o ɗoon ko cukalel, dañi ko duuɓi 2, duuɓi 3, omo yiyannoo scène o fof. Waaw. On yehi 20 ans après, o yejjitaani scène mo sehil yummakko waɗnoo haa wari yummakko, on arti e galle o avec oɗon yoftaade, yoftaade. Ok, ngol joftaade. Oɗon joftugol, voilà, c'est ça. On ardi heen. Ina dañi kadi partie goɗɗo. Mi yiɗaa nandude mo on bannge, par ce que nde so ari nder galle o, mawo jiib galle o, haa galle o wayno autre chose. Et puis, hay gooto suusaa wiide o fotaani waɗde ɗum, par ce que ɓe ngati waɗde ɗum ko yummakko et tout ça là. Le reste mi woppa téléspectateur uji ɗi mbaɗa ɗum découvrir. No waɗi partie goɗɗo mo ngannduɗaa, par exemple, Buubel. Buubel, so a ƴeewi partie makko ko de l'utile à l'agréable. So a ƴeewi mo hannde, aɗa waawi wayde, janngo ndaara mo, njala. Njala. Par ce que Buubel ko nawliigu waɗi mo noon. O nawligu liggii mo haa o haanga, yaltini mo galle o. Mais yiɗde makko no hedde e joom galle makko. Malgré o sellaani, malgré o wondaani e hakkille makko, mais aduna makko fof ko joom galle makko o anndi. Donc so fini, hay so yimɓe galle makko, so ɓe njiyaani mo, o jooɗoyi, o yehi to galle joom galle makko, o jooɗoyi e damal he. Pour yo ɗum ɗo fof taw mo wonde kaaɗi quoi. Ɗum fof omo wonde kaaɗi. Mais omo anndi aussi kadi ko waɗa ko, koko waɗa ɗum e joom galle makko aussi kadi omo yiɗi mo, mais no wayi ni, joom galle makko wawa waɗde mo accueillir et tout, parce que natti wondude e hakkille makko et tout ça là. Donc, le reste, mi woppa waji ɓe mbaɗa ɗum découvrir koye mumen. No waɗi troisième partie, woni holɗum? Adama. Adama resino debbo, debbo o maayi. Woppidi mo e ɓinngel dewel. Miñum debbo maayɗo o noon, on arti e gallewol ngal nehde, ngam nehde e ɓinngel makko. Ɓinngel ngel quoi, ok. Mais caggal ɗum ɗon noon, koko waɗata tombé amoureux e Adama. Est-ce que a faami? Waɗi peeje mum, waɗi peeje mum, haa won to yetti Adama, mais Adama wawa yiɗde mo parce que so ndaari debbo o, yiyata ko mawni, ko mawnum cankiiɗo o. E ɗum fali mo hakkunde makko e miñum debbo makko o, wawa resde mo. On noon jogoto ko rancune, wiye en tant que on resani mo, hay debbo goɗɗo naata e galle. Donc kala debbo natɗo e galle o, ma on yaltin ma avec ses peeje, avec ses stratégies, avec ses détails et tout. Donc ɗum ɗon aussi kadi bonnat tan quoi. Tan dal oɗo wonta e jam, tant que oɗo resani mo wonta e jam dal. On resani mo, donc resata goɗɗo wonta e jam. Naata e galle o, parce que kanko ko jiɗɗo Adama, vraiment vrai yiɗde quoi. Ndeysaan. Vrai yiɗde, te won heen yimɓe so ɓe njiɗi ma, a yiɗani ma, ina jarani ɓe ni ɓe kadi ɗon kadi a wattama ɗon blâme, kadi ma won ɓe mbaɗani ɗon blâme debbo de, ma won wiimo a kadi ma won blâme. Ndeysaan. Yiɗde no haɗa yiide quoi. Haɗa yiide quoi, ndeysaan. Haɗa yiide, c'est ça. Donc, en résumé, so mbiɗo waɗa résumé série o. To bannge maayde to, meurtre. Bannge meurtre o, no waɗi vraiment meurtre uji ɗiɗi e nder série o. Inchallahu rabbi, ma on njiyen ɗum koye mon à partir de mardi prochain, inchallahu rabbi. Ko série mo ngannduɗaa, kala ko faati e valeur, kala ko faati e aussi kadi artirde hakkille yimɓe ɓe, ɓe ngannda nguurndam ɗam koko gasata. Parce que sahaaji minen neɗɗo no ware ni, yimɓe sikka ni, ou bien neɗɗo faɗɗo ni tan, ɓe nawa ɗum bamule taw maaya. Wallahi taw maaya. En ngoowani waɗde autopsie so taw neɗɗo maayi e nder galle. Et tout ça là, ça devrait être, neɗɗo maayata tan, ndogondoɗa ɗum, nawa ɗum bamale, taw a annda o. Mais an ka juuɗu ɗum ɗon e nder série he? Eyyi, nane série. Non, c'est bien. Parce que déjà, enen haalpulaar en, en wiye enen majji e ɗeɗon geɗe seeɗa quoi. Aɗa anndi ko surtout mi yaha ene waɗi, non, aɗa anndi ko tagi mbiɗen noon. Non, aɗa anndi bannge, voilà, ko, non, DJ Touré kañum ko yimɓe. Aɗa anndi enen, geɗe keewɗe wona pour question mbaɗa ɗum ni, mais enen manque finande ɗum, sa faami. Si, si. Eyyi, enen côté ji men to, enen manque finande geɗe keewɗe. Aɓe njeeya ɓe théâtre uji jolfuɓe, woni ni mbiyata, min mi faamaani min ko ɓe njiɗi juude ɗo en ko walla goɗɗum. Taw ko juude ɗo en ko, ko wuurte ga en ko, ne wuure, ene wuure ɗum toon. Aɗa anndi ɗum noon jooni enen, rarement njiya toon wiye, no, nawen joomum ƴeewoye walla goɗɗum enen dal. So neɗɗo yani tan. Ina waawi wonde ni taw ko paɗɗiɗo. Taw ko faɗɗi. Nawe haa genaala ɓojja. Nawe haa genaala ɓojja. Wiye ɗojji. Kanko de o maayaano ndeysaan, o ɗojji o arti. No waajo wirno wonde kunel naɓe no waɗi ni. Nawi maayɗo, maayɗo ƴeewi ngubori no maayɗo isli. Wi jam golle ko law. Golle ko law waay. Tan waaji ɓe ngone dogde. Wi baabiraaɗo goto jooni, wi oto ko goto ko kewi wuro. Goto wi, "Yaa, goto ko jam kewi wuro." Wi yimɓe maayɓe ko ngoni. Tan maayɗo wi, "Jam maaro ko kalmi ko." O yahaani ɗum. Ngala haani ɗum. Ɗum baabiraaɗo ɗacci paɗe. Yo Allah sabu. Ko ni aduna. Situation ngaji aduna. Situation ngaji baɗɗi ɗo on jiya wona. So tawi enen kalda, situation ngaji baɗɗi ɗum, c'est bien joué. Par exemple, yimɓe o rono o aussi kadi, c'est des détails. Par exemple, DJ Dou no waawi jogaade debbo, taw min ko mawnum DJ Dou, ou bien min mi jogoo debbo am. Parce que mi yii heen cas mo ngannduɗaa, par exemple, gorko o wonduno koye sida. O raaɓi ɗum debbo mum. Debbo mum maayi, ɓe ƴetti miñum debbo o, ɓe lomtini, ɓe lomtini kadi kanko heɓa. On kadi o raaɓi on, on kadi maayi, ɓe ƴettidi kadi goɗɗo, ɓe lomtini on maayi, ɓe mbii mo, "Aan nan, il faut ko ndaareɗaa." Ɓe ndaari mo taw ko omo wonde e sida, hay kanko o anndaano omo wonde e sida. Non, si, ɗum kam. Donc, il faut souvent, ça c'est, en fait, c'est tout ça là waɗi inspiration film Ɓinngel am. Ɓinngel am noon, base o koye sukaaɓe ɓe. Ɗum addi série o wiyee Ɓinngel am. Parce que ko Adama ko ɓinngel ngel wonata base o, parce que debbo o waɗat appuyé e ɓinngel ngel pour waawa waɗde ko waɗata ko. O tawi ko si ko ɓinngel ngel yehi haa woni dañi 20 ans, arti e galle o, firti ko tous les problèmes de on galle artata koye ɓinngel ngel. Donc firti ko ɗum addi scénario o wiyee Ɓinngel am. Ɓinngel am. Machallah. Donc ko liggey mo ngannduɗaa vraiment. Machallah. Ko scénario mo ngannduɗaa vraiment. Liggaama. Liggaama. Ƴeftaama temps kadi. Liggaama, parce que gila caggal Nimso Gelli, mbiyannoomi ko il faut que mi adda huunde mo ngannduɗaa ça n'a rien à voir avec des trucs de amour, avec des trucs de ɗum ɗo, des huunde mo ngannduɗaa so yalti vraiment, Go fof yiyat heen hoore mum. Fof yiyat heen hoore mum. Parce que Nimso Gelli, mo gilli, mo wondaaka gilli, o waawi waasde duminde. Goɗɗo nanngam, nanngam, o waawi waasde. Mais ɗum ɗo, alay sago neɗɗo o woni mawɗo, woni cukalel fof, a yiyat heen hoore ma quoi. Ene heewi, ñaagotoomi tan ko haalpulareeɓe mbaɗa scotché e série o. Et aussi kadi, ɓe ndokka série o doole. Parce que série o min mbaɗanaani ɗum jolfuɓe, min mbaɗanaani ɗum sarkulle, min mbaɗani ɗum ko haalpulareeɓe. Te haalpulareeɓe c'est des millions. Ina hersini hannde mbaɗa série mo ngannduɗaa presque min dépassé heen hakke 5 millions. Mi yaha haa nattumi jogaade fonds pour waɗde série o. Ɗum addani kam waɗde tournée Casamance. Donc caggal juulde taske, il fallait que mi yaha mi waɗoya tournée. Kala ko daña heen arta kadi waɗa pour mbaawa jokkitde tournage o. Yehi haa fin de tournage o, je suis obligé mi tourna gallam, je suis obligé mi tourna e galle sehilaaɓam, parce que budget o déjà c'était colossal quoi. C'était énorme. Parce que série o kadi namdi ɗum quoi. Série o namdi budget kewɗo. Parce que kalɗa heen ko fof mo namdi budget kewɗo quoi. Budget kewɗo. Ɗum tagi on message mbatta lancé haalpulareeɓe, il faut ɓe nannga il faut ko nanngon heen série o arata ko mardi. Dans tous les côtés. Donc mboɗon ñaago denndaangal fulɓe, mboɗo ñaago kala to ɓii pullo waali, ñande mardi yo ɓe ngar ɓe ndokka série o doole. Ɓe puusa série o. Hay so taw a yiɗa abonné e nder chaîne Full TV, d'accord, mais rokku série o doole, mbele goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum yimɓe mbaawa waɗde ɗum. E kadi nimso alaa heen. Min mboɗo yenana joomam, hay gooto yeeɓata série o haa wiya min de mi nimsitino ni, ou bien mi bonni crédit am. So dañi heen tan noddam mi roccinma crédit ma. Ou bien a yeeɓi série o, a yiyaani heen ko welma tan noddam, mbiya kam Yoro mi yihi e série o ko ngannduɗaa yaadaani e jamaanu, ou bien yaadaani e réalité amen, ou bien oɗo série ina bonna, ou bien ina ɗumina, noddam min mi yoɓma connexion. Wa fans club DJ Mangane, wa fans club DJ Dou kam, kañum haalanta fans club mum. Yimɓe njogii 2 jours mbaɗen atteindre 1 million de vues. Yimɓe, pourquoi pas? Pourquoi pas? Mais enen keewi, mbaɗa sikki si pulaar. Enen keewi, hein? Attention. Mais les 1 million de vues mo min jiyata woɗɗo e banngeeji série goɗɗi ɗi, ko haalpulareeɓe ngonata toon. Parce que min mi yahat Fouta, mi yahat tournée. Ɗum mi yahat tournée Fouta, mi tawa ɓii haalpulaar waɗa scotché e, par exemple, série Jolof no yeeɓa. Ene yeeɓa, oui. Normal. Ɗum waɗi waɗde concentré ɗum ɗo. Voilà. Mais pour laquelle noon ɗum addi noon les sponsors et les annonceurs wiyata ko kamɓe ɓe ngarata e série ji pulaar. Parce que ɓe mbiyatma haalpulaar o ina yeeɓa série wolof o, ina yeeɓa série pulaar o. Mais par contre so jolfo o yeeɓata série pulaar o. Donc noon sinno haalpulareeɓe aɓe njeeɓatno série ji pulaar ɗi no ɓe fotno yeeɓirde ɗum ni, alay sago minen min daña sponsor, parce que quand il voit que cet épisode dañi 1 million de vues, ɓe mbiyata hey tiens, ɗum ɗo o série, o série fof mi yaha mi nana communauté heen ɗum ɗo yam. Mais so ɓe ƴeewi taw ko heewi heewi ko fof ko 200 000 vues et tout, bon, il préfère yaade e laalaake mo ngannduɗaa dañat 1 million, 2 millions, 3 millions de vues. Hay so alaa ɗum ɗo. Hay so alaa. Bon, DJ Mangane. Vas-y, DJ. En mbeltaniima kadi Yero, parce que eɗen nganndi ɗum ɗo wonaa gulet concernant e côté miijo makko e haqilantaagal makko e binndi makko ɗi o winndata kanko e hoore makko, ɗum ɗon eɗen nganndi ɗum. C'est parce que Allah ne waɗa neɗɗo tan haayane eɗa fannu binndol, te kala ko winndi yuɓɓat. Kadi aussi aɗa waawi wonde binndoowo tawa a waawaa waɗde ɗum réalisé. C'est ça. Voilà, aɗa waawi waɗde réalisé tawa haynaaka to bannge binndi. Wonde scénariste en même temps, ngona réalisateur, en même temps aussi ngona producteur, c'est pas donné à tout le monde. Ɗum ene namdi tigi rigi darnde, ene jogoɗa yimɓe ma kadi caggal aɗa waɗde mumen négocier malgré moyen ala. Ɗum woni producteur o, wonde producteur o. Ɗum noon c'est très important. Geɗal gonngal ɗimmal ngal, parce que on njii thème uji ɗi o haali ɗo hannde. Thème uji keewɗi ngoni heen. Ene waɗi couleur thème uji kewɗi gonɗi heen, te ko guurateɗe e nder société men. Société men, billahi. C'est parce que aɗa anndi heewi ɗo neɗɗo wari neɗɗo taw anndaa ko kañum wari ɗum. Taw noon ko mbaɗta ko Allah nana seedi, te kadi omo waɗi ɗoon seede. So tawi nden yonti ko kañum waɗata vengeance o. Ɗum ene heewi e nder galleeji he. Walla ni joomum ɓiɗɗo o wasa taweede, walla jibine e nder o ɗum aɗa anndi no woori. Allah loowa e mum ko nganndanɗaa hoore ma taw ko kañum o yooɓoto fittaandu ma. C'est ça. Ene woodi. Kadi aussi eɗen njiya yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ubbeteeɓe taw no nguuri. Ɗum ene wayno kooce gasata. Billahi, billahi. Geɗal gonngal ɗimmal ngal, sa ƴeewi kadi, won mo nganndanɗaa hoore ma ene wonda e neɗɗo taw mo yiɗi ɗum. O hutortaako, te kadi aussi o salo goɗɗo hutoro. Ɗiɗon affaire uji fof noon, so tawi wonde ndenndi, te concernant aussi côté Boubal ko, ɗum ni waɗi, ɗo ko Boubal ko ɗum waɗi, parce que en njii neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, aɗa wonda e gorko, gorko no yinma, aɗa wayno jam. Pina ñalawma gooto, hakkille ma yaha. Billahi. Gila e problème uji ngara. Yi oɗon maire mo nganndanɗaa hoore ma ƴettu ko Dakar Buzz. C'est ça. En njii no wonde woori. C'est ça. Et pourtant koko hawri. Koko hawri. Pourtant koko hawri. Wallahi, a yiɗi. E finalement ko waaji ɓe ƴetti mo. Te kadi sa ƴeewi maire o wona, mata annda wona basal ni. Ene addana neɗɗo wiyata ko kaangaɗo taw hanga. Wallahi, bien sûr. Wallahi, goonga. Te o hanga. Non, c'est, te o hanga. O hanga. O hanga. O hanga kay. Kono goppo gorko o woppirimo ni, tourni hoore nde. Voilà, tourni hoore nde. Gorko o waɗamo ɗum ɗo. Après hoore nde fuɗɗo yaade noon, parce que peut-être joomum no yiɗi gorko. Ene yiɗi gorko. Hannde heewi, haa heewi ni.